Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yaɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama on juurama. Aɗa weeside ko ngol woni lawol ma kadi ngol e yabde bindanɗe amen ne mbaɗata abonné e chaine he ngam bindanɗe goɗɗe ɗe min mbaɗi foof mbawa tinde ɗum. Si tawi ka jiɗɗo jangude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde e on ɗon numéro whatsapp peñowo ɗon. Aywa, hande garten ko e deftere meɗen al akhdari faslun fil awqat. Windere men jawtude kanoɗen ko fin nifas. O wi faslun ko keerol fil awqati e waktuji. Oɗo faslu o janginta en ko waktuji njuulu. Waktu njuulu fof holɗo fuɗɗi e holɗo haaɗi e holko woni hen waktul mukhtar e holko woni hen waktu daruri. O wi al waqtu al mukhtaru lidhuhri. Si tawi ko waktu cuɓanaɗo wonande tisbar, waktu mukhtar wonande tisbar. O wi ɗum fuɗɗi ko min zawali shamsi ila akhiril qama. Waktu tisbar fuɗɗiri si yehi ha nangue nge o ñiima. Aɗa nangue so nge fuɗɗi ummima funnangue ha ɗo arate nangue hoore woni hakkuntere ɗon fof waktu yonanto wala waktu gonɗo ɗon. Kono si ha nangue waftima, manam a yi mbelu ma ngu waftimama o natti fotidirde andu tisbar yoni. Foti jumaji noddini walla ɗi noddinani, ay foti reve ma banduɗa yoni walla yonani, kono fam kam ɗum woni waktu cuɓaɗo wonande tisbar. ɗum firti ko si tawi ka jiɗɗo julde a juuli on ɗon saaha tisbar ina sella, julɗaka e waktu. O haaɗi ko ila akhiril qama. Kanko tisbar mukhtar tisbar haaɗi ko wattane felo. Yersihi ha mbelu kala hunde foti e hoore muɗum dan andu ko ɗon waktu tisbar al mukhtar o haaɗi, manam ko mukhtar o. Kono haɗani ha joni aɗani e nder waktu tisbar he. Sa juuli ka tottirɗo waktu kono a yoɓani sabu waktu o yawtani ke nder makko julɗa. Wal mukhtaru lil asri. O wi si tawi non ko waktu cuɓanaɗo wonande takkusan ko minal qama, ko umrade felo woni ɗo mukhtar tisbar o haaɗi ko ɗon mukhtar takkusan o fuɗɗi. Sa yiɗi andude mukhtar takkusan holɗo fuɗɗi walla mukhtar tisbar holɗo haaɗi, a ƴewat an e mbelu ma ngo. So tawi on potodiri tan andu takkusan yoni, mbelu ngu waftimama seeɗa ɗon tisbar yoni. Si yehi noon ha an e mbelu ma ngo on potodiri walla lekki ki e mbelu mum fotodiri walla huɓere nde e mbelu mum fotodiri, andu ɗon woni waktu mukhtar wonande asr wonande takkusan. ɗon waktu mukhtar tisbar haaɗi. O wi ilal isfirari. Kanko noon takkusan omo yaha ha nangue nge soyɗoya. Si ha nangue nge soyɗi fof ɗon gonɗa ke waktu mukhtar wonande takkusan. ɗum wonno mukhtar takkusan e tisbar. Wa daruriyuhuma. Si tawi noon ko loruji majji, manam ha joni gonɗa ke waktu o kono wonko jaggunuma, a jogino lor jogino gantu ha a dañani julde e waktu mukhtar o, waktu cuɓaɗo. Ha joni sa juuli ha nangue soyɗi julɗaka e waktu tisbar, julɗaka e waktu takkusan.
إلى الغروب دون سيه هانانجي سويدي هنكت هانجي موتي كدون ضروري تسبار هادي وقت لور تسبار كدون هادي كدون ضروري تاكسان هادي وقت تاكسان كدون هادي ɗum firti ko kala fof nde neɗɗo juuli tisubar walla takkusan caggal nde nangi muti saɗa juula a anniyi to yabde sabu an a juulani e waktu tisubar a juulani e waktu takkusan ɗon muhtar tisubar yawti muhtar takkusan yawti daruriyu tisubar yawti daruriyu takkusan yawti wadde kala fof nde aɗa juula taggal nde nangi muti nganniyitoɗa ko yobde kono anniyata ko tottude sabu tottirte nganniyitoɗa tottude koye nder waktu kono si he waktu yawti ɗon a yoɓat o wi wal muhtaru lil maghribi waktu cuɓanaɗo wonande futuro qadru ma tusalla fihi ba'da shurutiha o wi waktu cuɓanaɗo wonande futuro ko fadde tan ko aɗa juula hen tisbar takkusan futuro ngo noddinama a heblima salliginima juuli waktu yawti manam ɗon e 10 minutes walla 15 minutes waktu muhtaro wonande futuro yawti wal muhtaru ha ɗo noon gacca hakkille sahaji yimɓeɓe ene payodira hakkude waktu muhtar wonande futuro e waktu gasgol futuro e hoore muɗum sabu kala fof waktu mo jiiɗa jogui ko waktuji ɗiɗi jogui ko muhtar e daruri waktu cuɓaɗo mo ganduɗa on waktu ɓuuri moƴƴude julde so tawi gantu ala si gantu haɗima noon ɗon ha daruri yo yawta caggal ɗum kala fof ko julɗa ko ɗum jobgol kono sahaji aɗa nana yimɓeɓe ene mbiya futuro ina faaɗi ɗon noon sahaji won famiroɓe ɗum no fewirani futuro ina faaɗi firti ko muhtar futuro o faaɗi waktu cuɓanaɗo wonande futuro o ko kañum faaɗi kono wona futuro e hoore muɗum sabu ma en janggo yeeso futuro gila noddina ha fajiri feere ke futuro gonɗa sa juuli ngannitoɗa ko tottude kono futuro yawtani futuro yawtata ko caggal nde fajiri feeri a faami ɗon sabu hewɓe yimɓe ene payodira en mbiya wonde futuro ene faaɗi aha ko waktu muhtar futuro o faaɗi kono daruri o kay kanko ɓuri waktuji fof mono daruri ayo ɗum woni ko wi o wi wal muhtaru lil maghrib waktu cuɓanaɗo wonande futuro ko qadru ma tusalla ko fihi wo ba'da shurutiha ko caggal nde timminɗa sarɗiyeji mum guila laaɓal salliginade ha julde si yeehi ha gasi futuro yawti muhtar futuro yawti hedde daruriyo wal muhtaru lil isha'i waktu muhtar cuɓaɗo lil isha'i wonande geeƴe hiya min maghibi ash-shafaq kay birnugol mboɗeri nde sehi ha ko wojjata e asaman ko caggal nde futuro joni ha ɓoy geeƴe kaaƴe boɗeje ɗon noon ila thuluthil layli ha tataɓal jamma sa fecci jamma pecce tati tataɓal gadigal ngal kañum woni ko wiyete muhtar wonande geeƴe aywa garen e loruji majji o wi wa daruriyuhuma loruji majji kanji ɗiɗi woni futuro e geeƴo ko ila tulu'il fajri ay ɗum woni ko kalonɗen nani manam ko ha ƴellitugol fajiri guila futuro yoni ha fajiri feera kala fof nde julɗa ɗon a juuli e waktu futuro a juuli e waktu geeƴe a faami kono noon si ha fajiri feeri noon caggal ɗum mbiya aɗa juula geeƴe walla aɗa juula futuro
faam an gonɗa ka e yabde sabu waktu o fatima. wadde ɗo pameten ɗo ko waktu futuro ina yaaji, loro ina yaaji ko muhtaro faadi. aywa ay wal muhtaru lissubhi waktu cuɓanaɗo wonande subaka ko minal fajiri ko umrade e peeral fajiri ilal isfari ha en daneri al a'la towne ndi. wiyete fajiri si ha fajiri sekim hankante ha gite laaɓi ko ɗon woni ko wiyete muhtar wonande fajiri. wa daruriyuhu lor makko kanko fajiri o noon ko ila tulu shamsi ko ha nangue feera. ɗum firti ko gila fajiri o seeki ha ko adina nangue fuɗata kala fof nde juulɗa ɗon juulɗa koye waktu juulɗa koye waktu subaka. kono si yeehi noon ha nangue ngue fuɗi hankanti si tawi aɗa juula ganditeɗa ko yabde sabu hankanti futuro waktu o yawti. ɗum waɗi o wi wal qada'u yabde noon fil jami e ɗeɗe gueɗe so wi anani yabde ina yoɓe ko ma wara a zalik ko woni caggal mum ko woni caggal daruriyu ko. en mbi wonde tisubar fuɗɗi koye guila mbeelu jomum wafti jomum ha nangue muta. wadde caggal mum sa juuli tisubar ka joɓɗo, caggal mum kadi sa juuli takusan ka joɓɗo. en mbi futuro e gueeƴe haaɗi ko caggal nde fajiri feeri. wadde caggal mum sa juuli fajiri e futuro ka joɓɗo. en mbi takusan subaka haaɗi ko caggal nde nangue fuɗi. wadde sa juuli subaka caggal nde nangue fuɗi ka joɓɗo. ɗum waɗi o wi wal qada'u jobgol ngol noon fil jami e dendagal ko jangta ɗo ko waktuji ɗi kala ko ma wara a zalika ko woni caggal mum ko caggal daruriyo. aywa waman akhara salata kala mo neɓɗi juulu hatta kharaja waktuha ha waktu mo yawti famde fa alayhi dhanbun azim bakkat mawɗo ina fawi e dow makko. tisibar yoni o neɓni hami tan ha nangue fuɗi waktu o yawti faama on de bakkat mawɗo ina waɗɗe dow makko. walla futuro yoni hami ha caggal fajiri nde fuɗɗi julde andu on de bakkat mawɗo ina waɗɗe dow makko. sabu juulaɓe koyum men ina heewi hen halkotoɓe hono no ɗum ardi e qur'ana ni waylun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. allah wi ko halkare wodani juuloɓe ɓe ganduɗa juulum men koko manam jaggiran ɗum foti jaggirde ɗum koko belsini ɗum. ɗum waɗi wi fa alayhi dhanbun azim. aha noon illa an yakuna nasiyan sona taw waktu o yawtirima ko o jejjiɗɗo ɗum o yejjiti julde ha waktu o yawti on ɗon jeyaka e windante bakkudo si neɗɗo yejjiti ala ko wawi hen. aw na'iman walla taw ko ɗaninoɗo o ɗani ha waktu o yawti ala ko tini hen on ne kadi bakkat waɗɗake e dow muɗum. sabu ene jeeya eɓe ganduɗa ɓe bindantake bakkat neɗɗo mo ganduɗa ko jejjiɗɗo walla neɗɗo mo ganduɗa ko ɗaniɗo walla cukalel ngel ganduɗa hellifaka taw walla neɗɗo mo ganduɗa koko farsa ko waɗna ko taw welaka ɗum. ɓe enen jeeya eɓe ganduɗa si tawi mbaɗi ko ina addana neɗɗo windanede bakkat bindantake bakkat ko noon ne certuɗe hakkille muɗum. wi wala tusalla juulatake nafilatun nafila ba'da salati subhi caggal juulu subaka. o wi juulu subaka sa hasi ha juuli darɗe ma ɗiɗi subaka o wi
a fawata hen darde ɗum noon ko ila irtifai shamsi pawita hen darde ko ha nange nge ƴellito toowa woni ko mbiyeten feññange ha feññange yona beetewe yona no puɗɗa julde nafilaji maɗa ko noonne kadi wa ba'da salati al asri la tusalla nafilatun nafila juulatake ba'da salati al asri caggal juulu takkusan caggal nde jomum juulu takkusan ha pari daganaki ɗum sakko fawde darde ɗum ni kadi ko ila salati al maghrib ha juulu futur ɗon so wi a juuli takkusan ha pari a fawata hen darde sona caggal nde futur yoni ko noonne wa ba'da tulu'i al fajri caggal ƴellitogol fajri ɗon ne kadi nafila juultaki ɗon illa al wirda so wona wirdu manam ko jomum aadarino ina gollo dewe Allah ɗe jomum nafilaji ɗe jomum aadirno ina waɗa Allah waɗi o ɗaani ha ɗum yewtorimo on ina newnana nde yoɓata ɗum waɗi o wi illa al wirda li na'imin wonande ɗaninoɗo anhu gamum neɗɗo ina aadiri tan kala foof nde haɗa fajiri juula Allah waɗi o ɗanima on ɗon so tawi on waktu yonti omo juula ɗum ko noon kadi la tusalla nafilatun nafila juulataki inda julusi imamil jum'ati sanga nde imam jooɗi e juma alal minbari e dow ganga ndewal ngal ɗonne juulataki ma si imam jooɗima e dow minbar a tawiɗon imam e mazhab Malik ina haɗi nafilede ɗon ko noon wa ba'da al jum'ati caggal juula aljuma kadi la tusalla nafilatun nafila juulataki ba'da al jum'ati caggal juulu aljuma yimɓe juulu darɗe mo aljuma ha cilmini a naflata ɗon o wi ɗum noon ko hatta yahruja min al masjid ko ha o yaltoya jama o so yehino ha yalti jama o yehi galle makko so welama o ɓarta sajjade makko o juula nafilaji makko ko yiɗi aywa ɗum wonno eko yowiti e al awqat en kaali al awqat muhtar e daruriyo eɗo daggi juulede eɗo dagaki juulede o wi faslun ko keerol fi shuruti salati e sarɗiyeji juulu wa shurutu salati sarɗiyeji juulu noon tahara si wiyama shurut charte hunde firti ko si tawi ɗum waɗi ɗum dañe si ɗum waɗani ɗum dañataki yeɗo mbiyeɗa sarɗi juulude ko tisibar yoni sarɗi julde tisibar ya taw tisibar yoni manam so tawi nangue oñaki ɗon tisibar yonani taw ɗum wona charte koko waɗɗi tisibar koko waɗɗi kono ɓaɗi ɗon nangue suwa oñade taw tisibar waɗɗaki taw wadde ene jeeya charɗeji mum dukhulul waqt ɗum waɗi wo shurutu salati en jaa e sarɗeji juulu taharatul hadas labde e soɓe wa taharatul khabas e labde e soɓe labde e taƴƴe taharatul hadas labde e taƴƴe si wiyama taƴƴe noon firti koko yaltete e neɗɗo ko guila e taare ha e goppe ha e ko nandi hen hendu wa taharatul khabasi en jaa charɗe e juulu kadi labde e soɓe si wiyama labde e soɓe firti ko jomum ɓandu mum taw moddani walla takkani ɓutte mum ko noon ina laaɓi ala ko takki hen soɓe nokku mo juuloto kadi ala ko takki hen e soɓe ɗum waɗi o wi minal badani ɓandu ndu ala ko woni hen e soɓe wa thawbe comcongol kadi ala ko waɗi hen e soɓe wal makani wal makani e nokku mo juuloto kadi yata ala soɓe ɗum ɗo kay sarɗeji juulu wadde firti ko neɗɗo wawa juulo to wala ɓaani si aɗa jogui ko ina laaɓi ko aɗa wawi saliginade ala gantu goto haɗama julde alay sago koma laaɓa laaɓal taƴata noon walla ko laaɓal soɓe wa satrul awrati
ene jaa sharɗeji njuulu jomum so ene juula suura awra muɗum si wiyama awra noon awra gorko tuggi ko e wuddu ndu ha e koppi ɗi ko woni hakkunde wuddu ndu e koppi ɗi ko fof koko foti suuɗade fotani feñje e jomum sanga nde juulata nde si tawi noon ko awra debbo kanko fof ko awra so wona yeeso ngo e nebbe juuɗe ɗe so tawi jomum ene juula fotani feñje e makko so wona yeeso ngo e nebbe juuɗe makko ɗe ko noon ene jeeya sharɗeji njuulu istiqbalul qiblati hoccudde funnaange si wiyama mbi hoccude funnaange noon yaato kaaba ko funnaange hettirma so wi an kaaba ko hirnaange hettirma wadde an saɗa juula kuccita ko hirnaange sewi ko wargo kaaba hettirma saɗa juula kuccita ko wargo sewi ko rewa kaaba hettirma saɗa juula kuccita ko rewa ayo sabu addanta en enen wiide funnaange sababune kaaba enen ko funnaange hettiri en dalil majjum so tawi a yi wonɓe makka ɓe kucciɓe kaaɓe sene juula ɓe a yiyat ɓe kuccide hirnaange ɓe kuccide rew ɓe kucci funnaange ɓe kuccide wargo sabu ɓe jiiloto kaaba ɓe tartoto kaaba ka wadde enen ɗum woni ko wiyete qibla huccitirde meɗen ene jeeya e sharɗeji njuulu tarkul kalami accude haala saɗa juula mbasa haalde wa tarkul af'alil kathira e ɗaccude golle kewɗe manam mbasa sohlirde e njuuluma e waddude hen gueɗe goɗɗe o wi wa awratu rajuli awra gorko noon woni ko kalleɗen nani ko ma bayna surrati ila rukbati koko woni hakkunde wuddu ndu ko e koppi ɗi ko woni hakkunde wuddu ndu e koppi ɗi ɗum woni ko wiyete awra gorko saɗa juula ɗum fotani feñje e gorko wal mar'atu awra gorko awra debbo noon kulluha awratun kanko fof ko awra ma adal wajha wal kaffayna ha heddi yeeso ngo e nebbi juuɗe makko ɗiɗi ɗe wa tukrahu ina aña assalatu juulde fi sarawili e pantulo mo ganduɗa pantulo ɓola illa iza kana fawqahu shay sona taw wonko fawi e dow pantulo he manam jom ɓornimo tuuba gongni tuuba suuri wuddu ndu yettima koppi ɗi anan awra o fe awra o suuɗima o wi ɗum noon haysino awra o suuɗima ina aña sona taw wooda haysino ko wuttoto koto o ƴetta fo ɗum dow makko ɓuuri yodde aywa kono mana so juldiri noon ina selli so juldiri tuuba ɓola ɓe ganduɗa tuggi ke wuddu ndu ha yetti koppi ɗi tuuba jalluɓe ina sella kono ina aña ɓuuri yodde ko waɗa ko ƴetti o fawa e dow ɓandu makko ɗum waɗi o wi illa iza kana fawqaha shay'un wa man tanajjasa kala fof noon mo soɓi thawbuhu cumcol mum kanko cumcol ngol koko soɓi foti ko cukalel taari hen walla wonko takki hen e saɓe ha o wawa ɗum juldirde ete walam yejid thawban ghayrahu tene o dañani cumcol gongol ko ngol gotol o jogi wala cumcol gongol walam yejid ma an o ala kadi ndiyam yaghsiluhu bihi ndiyam ɗam o lawƴiri soɓe o kanko wutta makko ko soɓi tene o ala wutta goɗɗo mo o ɓorni ete o ala hay ndiyam ko o lawƴiri soɓe mo wutta mo gonɗe e soɓe mo wutte walla ko lawƴiri soɓe gonɗe wutta mo ɓorni o ayo aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu walla ni o ala hay ko o surdiri awra makko ha o lawƴa o wuppa walla o itta ko wone soɓe ko ete wa khafa khuruj al waqti o huli gila waktu o yawtani o yiɗo holñawar makko o wi ko salla bi najasatihi yo juldu e soɓe o yo juldu
e sabe o kanko wutto ko wadi sabe eten binden ko en jeya shar e njul taharatul hadath wal khabath kanko do joni o monde khabath o yidi lawjuddum kono non o ala wutto goddo mo borni o op wutto cebdo ete walla o ala ndiyam walla ni ala ko surdire awre makko hawloto wuppul wutti o ya ete o mandi do wonno lelirta seeda tan waktu o yawtat muhtaro daruriyo fu hankanti fator sama juuri ko mo yaba o wido ngam rende waktu o gila yawtani ina dagidimo o juuldira non to wutto en wonde sabe do ko pamaten do sahaaji adi wonde yimbe juulata sabune comcidi liggortodi ko di borni wala juulata sabune comcidi liggortodi ko tulmi haysin wuttuma ko tulmi wutta tulmudo hatta sellude juuldirde wutta balejo kurum kujum hatta sellude juuldirde wutta ma selda juuri wutta bado sab hay dum ne sitiwi andi wonde an ala feere wonde ne badda wutto ko wadi sabe ala ko lawjirda dum daganaki mo accude waktu ha yawta sababuni wasdema danje laaba wadde wutto tulmudo yo wutto ceekido yo wutte bawludo yo ya wat feere ha dum wasa haddama juulde gel waktu yawtaade we sabu wala yahillu dagaki ta'khiru salati nebnude njulu li adami taharat sabun wasda labal manam mimi labani mi accir non waktuji ene jawta dum dagaki sanani wiyama wonde siti ada juula ya lab dum ya do ada jogi ko labirda tawa kadi sada laba kadi waktu yawtata kono sa andi ala feere wonde e da waktuji nana jawta ya werloto labal ngal waktu jonde fof tamada juula wa man fa'ala zalika o kalfa mo golli dum holdum wiide wonde mi labani mi accade waktu yawta après mi yoba ya mi rendi ya fo mi yoba mi jippi mi yoba ya dum wattaaki sa woni gollar sa woni e gollirgal ma waktu yeni accu ko golloton da ko jaha famide juuliya hay sinno ko gollontoda ko addi wuttuma tulmude addi wuttuma fakkude addi wuttuma warñude leppude warñede fof to hadata yaya dokkiriya farilla baddido e dow mawo sabu man fa'ala dhalika kala famo golli dum biido wonde mi labani ha mi laba dum fuddo julti ete waktu yawtat fa qad asa rabbuhu bado dum fof wofi jomum wa man lam yajid kala mo dañani ma yasturu bihi awratahu ko mo surdira awra makko kanko wala ni wutto ko borni ni bon saka wiye wutto ko tulmud walla ko pakkud walla manam lam yajid ma yasturu bihi awratahu wala ko surdiri awra makko salla oryanan yo juldu foppoldu boldu manam no Allah tagiri woni yo juldur non to hay limcul gotul fo way kedo makko dum ene sella dum fof ko ngam holde gele waktu fatarakim ayo jomum wonno kay maayo yeru ina loto jengti yiyani cumci mudum yi cumci di nawam ete waktu yoni ko poddo yo juldir non bandu bol o wasa accude waktu yawta wadde dum firti ko neddo kala fof ngantum bawda dañci gata da wonde hakkile maado watfe njula waktu wasa yawtirdem sabu waktu kanyum njulu fatarta ko neddo ay sa haysinno ka pawngudo ni fodde ne mbawirdaani ja juldir non ay sinno ada woni hôpital ka gantir hôpital ko do bata da wonde hakkile maado ya war feer waktu jonde fof njula ayo sabu waktu woni njulu kanyum buri tidde e dewa Allah dekkal kanyum buri teddude wadde do jomoni fof yo wat feere timmina waktuji mum jul aw yawman akhta al qiblata kala no mo wofi funnange ado jula ko cidda hirnange cikkono da wonde ko funnange ko cidda o wi on aada fil waqti ma fillito e waktu
manam ɗon ɗo waktu yewtani en jangin holɗo waktu fuɗɗata e holɗo waktu haɗata waktu mo julta sewo yewtani ya fillitamo o wi noon wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatun kala fof ko ene firlite e waktu andu ɗum ko ɓural firti sa firlitaki ɗum bonnata julma kono firlita ɗum ɓuri aywa o wi wa kullu ma tu'adu minhu salatu fil waqti kala fof ko ganduɗa a wiyama ɗum ɗo saɗa fillitore ke e nder waktu pillitoɗa ɗum wadde faam fala tu'adu minhu alfa'idatu wan nafila andu wadde waktu paatiɗo an kadi waktu yewti fillitaki so tawi ka julnoɗomo wan nafilatu e nafila mo ganduɗa ko paatiɗo fillitaki aywa ɗum wonno hande bindanɗe meɗen ɗe gaddunɗen ko fate awqatu salat e wonde sharɗiyeji juuɗe suratu salah aywa ƴetteɗen ha ɗo windande so en gartoyi garan e faraidu salat inchallah aɗa ñaaga so tawi a sawa wadde abonné mbaɗata abonné chaîne gam bindanɗe goɗɗe garoje ɗe mbasa daddema kono noon si ka jiɗɗo janngude defte walla arab aɗa wawi jokkodirde e numéro whatsapp peñowo ɗono assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu